boy koko kala dum baaw dum wonde e do jogli nay duuli baba dama hen o do nyalam al khamis eden bismi do goto e jignabe men ganda joddo gandal ngendi yanke mo hay goto humpaaka dande mulum mo webani lomtaade hay saha goto mo liñu kala tiski seedi golle mum o won alhaji hadrami mamadou lolle do thierno mamoudou dia mo fete jiewi eden bismi mo do ngama yewtana bandirabe ko faate ngundam thierno men mawdou alhaji abdou sida ba mo ganda wutima e jomum e de do yontere dendangal bandirabe julbe sunima dendangal bandirabe tidjani yankobe ha tengte l'islam yankobe alamu nuldani mo duwaw jaltugol odo jignado elhaz abdou aziz sida bah malik jaltugol makko aduna woni ne mbiden ni sunu wonande dendangal windande kala kono en bismi do gorko ganduɗo mo bawɗo yewtande en holi kanko hutto lumbono ene mbundi mbundi ganni ifa sikita sammita seeda cengle koye jaa bange e condi pamna en ngundam on gorko mo ganduɗa ko jignaɗo men mo mbiɗen joni hono Abdoulaye Sy daba kono ko adi bandiraɓe mbiyen haade alhaji hadrani mamadou lolliɗo thierno mamoudou dia andinde en holi oɗo gorko enen kadi mbaɗen fodde men duttuɗen gandinen yimɓeɓe holi gonɗo hadrani mamadou lollirɗo thierno mamoudou dia mbiɗen alhaji hadrami lollirɗo thierno mahamoudou dia o yi aduna ko ñande sappo lewru wiyetendu avril hitande ujunaya temedde jeenayyi e capantati e jeeɗiɗi toppete jeewi département mo Podor ko nden nde o dañi duuɓi naatiɗe jangde ɓuran ne heewno waɗede e leñol men jinnata makko gorko jagga junngo makko hokkimo thierno alhaji ahmadou moukhtar diamly mo pete ko on fuɗɗimo ba ha do binas e junngo muɗum o yaltani nde alhaji hadrami dañi duuɓi sappo e nayyi hay o watti kuñaade ɓuran allah o ko weɓano e on saaha alhaji hadrani mamadou lolliɗo thierno mahamoudou dia dawal makko ɗimmal caggal nde ummi pete jeewi koye juuɗe goto e jignaɓe men beeteɗo thierno hamidou sy mo fanaydoro galle allah ɗum ko leegal ne wiye crédit foncier e nder dakar o wonde on fodde duuɓi tati e nder ɗin duuɓi tati ɗi o wondi e thierno hamidou sy mo fanayi o huñima fodde capantati e ɗiɗi deftere mbiyen o luggikinima e nder mbundi mbundi jangde ha on fiillima ko wiyeta alfahim waɗimo muqaddam e lawol cheikh nama tijane radiallahu taala anhu o yalti goho e nder dendagal bandiraɓe o jangguittuno saabu weldemo hakkille yiddemo jangde on kadi tottimo seedantagal towgal dowowal woni jofnirgal jangde ɗon ɗo crédit foncier ɗo dawal alhaji hadrani mamadou lolliɗo thierno mahamoudou dia dawal mum tataɓal ɗo e sénégal konde on wattimo e juuɗe alhaji sayd nouro tall radiallahu taala anhu o woni musidɗo o woni sehil muɗum o woni jaɓɗo heede caggal o luggikini e mbundi mbundi gandal ha o teska tigui hol gonɗo thierno mahamoudou dia
dawal Thierno Mamoudou dia tatabal ko tiagal leydi Senegal e hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyi e nayyi 1954 ummiɗo ngam yaade jokkode jangde to wiyete ha joni leydi Maroc tiagal caɗele e lawol kanko Alhaji Hadrani Mamadou lolliɗo Thierno Mamoudou dia ko ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyi e jeegom 1956 Allah walli mo heɓi windade e duɗal jaaɓe haatude doowal gongal to Fès woto e Goué e nder leydi Maroc biyetengal ha joni Alqaravi yen mo ngal ganduɗa o jangui toon jangde towde o dañi ten koyete ko licence e droit islamique duuɓi seeɗa caggal muɗum nde Sénégal heɓi jeytare e ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom hitande wotere fawi hen saabu koye ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goho kanko Alhaji Hadrami Mamadou o felliti ummade leydi Maroc gam artude leydi Sénégal rendude ɓiɓɓe leydi ndi ko Allah hokki mo e gandal ko gam wonde jangguinowo o jangguini fodde duuɓi capantati ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeettati e nayyi nde waɗa disneteɗo towɗo ko fate jangde hono ko wiyete ko conseiller pédagogique ko lewi octobre wonno e hitande mbiɗen ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e nayyi e dow banggue jangde juɓɓudi o windi defte nayyi tawi koko faati e gonɗe nde jomiraɗo subahanahu wa taala defte sappo tawi ko ha joni o sifoto hen ko ngundamnulaɗo Allah Mouhamadou mo jaam e kiise gone mum dayiman e dendagal ko toɗɗi sunna defte sappo ɗe ganduɗa o sifoto hen koko faati e ngundam cheikhna cheikh amadou tijani sarif radiallahu taala anhu capanɗe jeetati deftere tawi ɗen defte foof kalata koko faati e ganni e tarih afrique ɓaleɓe ha tengti e leƴƴi leñol men fulɓe ɗemɗe men neniji pinal men hanki gonka aadaji e kotki men e kala kala ko sati ɗum eko taari ɗum to banggue teddule mbiyen Alhaji Hadrami Mamadou lolliɗo Alhaji Mahamoudou dia o dañino teddugal biyetegal chevalier de l'ordre national du mérite o dañino grand officien de l'ordre national de mérite o dañino kadi ko wiyete ko chevalier national ordre national de Lyon kanko Thierno Mamoudou dia ene teska o meeɗi wonde koolaɗo kuuɓal fedde wiyetende ha joni ligue islamique des ulémas du Fouta Alhaji Hadrani Mamadou lolliɗo Thierno Mamoudou dia omo jeeno e sosɓe dayita dayira mo ganduɗa ko dayira dendinɗo dendagal yidɓe lawol cheikhnama tijani sarif radiallahu taala anhu Alhaji Hadrani lolliɗo Thierno Mamoudou dia ko tergal ñimgal omo jeeya e sosɓe fedde wiyetede fedde ɓamtore Pulaar association Pulaar renaissance du Pulaar kono noonne kadi kanko idi yaltinde temedde jeegom caggal nde Alhaji Saydou Nourtal inni fedde adande hono lasli Fouta fedde jibinde dendagal yoga e nalankoɓe artiri pinal men e nder Dakar o idi itude temedde jeegom mo hokkiɓeɓe coat bawɗi o inni fedde nde kanko ne o waɗi hen doole makko no ponno ko hoojo teddugal ha joni ko wiyete ko renaissance culturelle musulmane fedde teskade to banggue diine Thierno Mamoudou dia ina jeeya e sosɓe ko wiyete ko kawtal dayiraji ɗi ganduɗa ko yidɓe cheikh Oumar Foutiyou tal radiallahu taala anhu Alhaji Hadrani hono Thierno Mamoudou dia ko kanko woni koolaɗo keewiɗo joguiɗo konngol Thierno Moutaga Amadou Moutaga cheikh Oumar ko kanko kadi ha joni mbiyen woni neɗɗo mo ganduɗa ɓurɗo hande teskede e nder galle o bawɗo ubbidde gueɗe galle o ha famɗiɓe ha paama ko kanko bismiɗen hande o haalana yimɓe hol gonnoɗo Elhaj Abdou Aziz Sida Bahmali holto lawol cheikhnama tijane ummoyi holto khalifagal ummoyi toon e galle tiwawon hol kadi jokkodiral tiguirigui gongal hakkude galle Alhaji Malik Sy e galle Cheikh Oumar Foutiyou tal ko kanko jogorɗen namnade hol lomtodiral bandogal toon e gila ɗo fuɗɗo fuɗɗo ha
ha ɗoytiɗo ñalawma hannde no kewɗen wiide ni so Allah waɗi hoore hisi konngi moƴƴi jaltata heen so nganndi selli tan ko haali fof hegoto ɗum noon dokkuɗen ko jombour loppata boo muɗum kaw ene wayno ko aan suɓa hannde ko aan min cuɓi ngam waɗde ma fodde jewtiɗi walla tati faamde banndiraaɓe joljol jolɗe ɗe hol kañumen assalamu aleykum banndiraaɓe julɓe on calminaama on njuuraama on njettaama oɗon njaalee kadi mawɗo o eyi Abou Allah jaaraama a jaaraama yo Allah teddini mawnin maa o waɗan maa ko njiɗɗaa e habaru hee fof so a mawninii mawɗo tan Allah mawnin maa Abdoul Aziz ko giɗo Allah giɗo nelaaɗo Allah giɗo Cheikh Tidiane giɗo Cheikh Oumar dontuɗo Alhaji Malick mo luural alaa e mum hay huunde eɗen nganndi taarihi wii en o jibinaa ko 1904 ɗo tiwaa won min noon kawrumi koye lomtungal makko Babacar mawnii ko natti ko ñannde altine 20 mars 57 Mansour natti aljuma 30 mars 57 weeti woni aset yimɓe ngoni duwaawu alet ina woni 29 lewru men wiyeteendu chaabane arab enen mbiyata yaawa jibineede fergo nelaaɗo Allah ina yaara e duuɓi 1376 e duuɓi jeegom ina woni duuɓi tuubakooɓe dimanche 1er avril 1957 omo yaara e duuɓi 53 o lomti ndeen noon haa ñalawma moowirni o ko duuɓi 44 e lebbi 5 e balɗe 13 denndaangal ko lomti woni duuɓi makko nguurndam fof nafo jam maanaa fofof koye Allah e nelaaɗo Allah Cheikh Tidiane ko kaaleteene makko tan ko seeɗa seedaade mo wonde omo waawi ganndal caggal lomtagol makko 58 o tawii kam fas mboɗo jannga université biyeteeɗo jamel arabiyen o ari ɗoon arabeeɓe taariimo no ɓe mbayi seeɗa yawaade en nii ɓe mbii mo min nanii aɗa waawi qur'aana min nanii aɗa weli ko njanngataa qur'aana emin njiɗi kaalanaa min ko ndeenɗaa e qur'aana no foti min tottumaa deftere njannganaa min o yimi jaɓi ko mbiiɗon sabu Cheikh Tidiane e ndeer jawie Cheikh Tidiane wonnoo ɓe mbii holko ndeenɗaa e qur'aana ɓe mbiɗo reeni e qur'aana hijibaaji 6 hijibaaji 2 ɓe mbiimo Allah tellinii ko hijibaaji 6 hoto dañɗaa 2 ɗi o wii 6 ɗi ko Allah tellini 2 ɗi heen hijib gooto ko tawhiid goonɗinde fofof ummii koye Allah oya hijib gooto ko needi so tawii aɗa jannga nganndaa kucciɗɗaa koye Allah ɗi hijibaaji 2 so timmaani maanaa ko heddii ko fof ko meere way kono mbabba ndimdaaba defte ɓe dokkondiri juuɗe ɓe ƴeewi mo ɓe mbelti taanum Cheikh Tidiane biyeteeɗo Jalalu Diine afa sari Mouhamadou Labib ina tawa oon heɓɓitii wi hay Cheikh Tidiane weltiima ɗo qabri mum ɗo leliiɗo ɓe mbii haa o yaha hay Cheikh weltiima kanko Abdoul Aziz o wi isa qalat hisamu fa saddiquha fa inna alqawla ma qalat hisamu so tawii pemmboowo baawɗo pemmbol belɗo paaka no feewi kono ko bonɗo jikku jaawɗo tikkude fembii hoore maa gaynii fembii waari e moustas paaka mum arii haa fawiima e goddol ɗoon kala ko haali mbiyataa tan ko eeyi so wonaa ɗum maayde ne yaawi jimol ngol e jaati min ñaagiimo ɗum ɗoon e jaawi hee o winndanimi ɗum e deftere ina wiyee qatlun nada wo ballu sada ko nde nahw tawi min njannga ɗum e jamel qaɗaɓen mbiɗa jogii binndol ngol haa ɗi njooɗɗen ɗoo ɗum koye ñalawmaaji makko to arabeeɓe wonde ko ganndo tabitii wonde ko kuɗɗo Allah tabitii on ñalawma ko ñalawma jooɗɗo e ñalawmaaji makko ñalawma ɗimmo mo kaalanmi mami jaal heen koreeji men fof haa laaɓa aan Abou e jaati jikanaaɗo maa debbo ina jeya heen ñalawma alhamisa 10 janvier 1974 juma galoya no udditee omo yehii kanko ceerno muntaka seeremɓe fof no kawroyaa galoya ɓe njehii balɗe 2 ceerno Saydou Nuru tottimi oto tottimi mañot fon yo mi yaami abbooɓe kala ɗo keɓtiimi ɓe yo mi wii woto ɓe naata galoya haa galoya ɓe mbeldita sabu gila ɓe kaɓi lebbi 9 duwaawu maɓɓe naataani asmaan ngari mi keɓtiimi ɓe haa ere laawo kaalanmi commandant podor ndeen no wiyee dem ɓe ngari ɓe mbaali pete tawmi ɓe ɗoon pinmi subaka tawmi nguy e tebegut e gaajooɓe e bokkeeji ɗii fof ina ndenndi ɗo pete ɗoo
ñandi hen ko weltaade jikanaaɗo ma debbo e jaati ina tawa kam fof eɓe ngari ɗum waɗi mbiɗa jaala petanaaɓe mbiɗa jaala bokke mbiɗa jaala nguyi mbiɗa jaala julɓe fof nattugol alhaji abdoul agis simmaali e oɗo ñalawma so ɓe ciftori ɗum mbimomi kanko abdoul agis damuɗe nayi kuccodirɗe ɗo ɗe damal funnaange ngal ko damal galle aliou pendo jibini nenam damal worgo ngal ko damal galle jagraf samba muudou jibini babam damal rewo ngal ko damal juma yimɓe fof poti hen damal hirnaage ngal ko damal galle aman moukhtar jamli ɗo mbindanami ba ɗo mbindanami bakara petanaɓe ko sedeji oy ko gonga mbi mbiɗo maahi ɗo galle noon innirmi ɗum ko cheikh oumar duuɓi ɗiɗi galle o udditaka jinmi ko duwoɗa oy bisimillahi min uddita galle o omo wonde ceerno muntaka o ɓoori paɗe makko neɗɗo jogue junngo oyo natirta e galle he paɗe o naati kala hen huɓere o juuli hen o duwi hen ɗo huɓere ɗo tandiraɓe cheikh oumar jeeɗi ɗo jippima e mayre caggal makko tandiraɓe cheikh tidiane sappo jippima e huɓere he caggal makko e yamirore ceerno souleymani e yamirore ceerno abou petanaɓe ne ceedi ɗum sappo e ɗiɗo almudo ñanganajo hokkama ɗon lijja ina hoɗe galle he mbiɗo hokki ɗumen saabi allah 92 ngarmi tawmi hen ɓalal ne yani tawmomi jaksa o mbimomi ceerno galle duwinoɗa o kalmi ɓuure dañaɗe hen ɗe foof mbimi joni noon hen ɓalal yani o ala galle cheikh oumar yanata mbimi ɗum noon waɗi hen duwaw o waɗi hen duwaw gartumi e makko rawane woni photo kollumami joni o mbimomi ceerno galle jannoɗo o mi ɓamti galle jannoɗo o mi ɓamti galle jannoɗo